assalamu alaikum bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV on calminama moni e mon kala inde e yettode na woni e na woniri emin jetta on emin jarno on e suɓade on télé on Pindi TV émission mon gande ɓaleɓe arti taw koye mbadi kuftodindi tawa kadi eɗen bismi gorko mo ganduɗa so tawi on jii ayawo makko tan ma on paam hade haalede oɗo holmbo nandato de tawno almudo gonɗo almudo o nandata tan koye ceerno mum o wiyete ko Abdoul Aziz Sy tokoro Abdoul Aziz Sy kono kadi ko almudo ceerno Mansour Baro yo bandiraɓe gandu ko on tigi woni koɗo men hande e émission gande ɓaleɓe en batta joni joni so wona tottudembo o salmidira yeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV hade men nadde e bundi yewtere nde wonde almudo tan omo ganduɗa ko ceerno Mansour Bara yoni adresse yoni titorgal. Assalamu aleykum ceerno Abdoul Aziz Sy. wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bamodi mi salmini mi juurima mi ñaaguima duwaw mi neldi duwaw ko adi e salminago fof mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta jinnaɓe ɓe ɗiɗo mbiɗa yetta cheikhina Ahmad Tidiane Sharif radiallahu taala anhu mbiɗa yetta ceernam ceerno Mouhamadoul Mansour Baro inmo ceerno Ahmad Baro radiallahu taala anhu mbiɗa yetta khalifa makko gonɗo ɗo ceerno Cheikh Ahmad Tidiane Baro e mi ko Sidi Haji Malik Baro mbiɗa salmina mbiɗa juuro kadi ceerno Sidi Ahmed Baro ko ngoni afo ceerno Abdoul Mansour hande machallah aywa falillahi alhamdu koye pela makko tan min goni ceerno Abdoul Mansour Baro radiallahu taala anhu koye pela makko tan min goni aywa koye makko gondinomi noon falillahi alhamdu kala na mbami ko konko e kala ko gonmi ko ceerno Abdoul Mansour ibnu ceerno Ahmad Baro radiallahu taala anhu aywa yidde makko ceerno makko no yiɗi ɗon ceerno makko no Seydi Hadji Mamadou Saïd radiallahu taala anhu min mbiɗa yiɗi yidde mo yidde ɓurde nde ɗon sabu mbiɗa andi ko woni nafoore yidde ceerno mum caggal no jiɗɗa jinnaɓe ma mbiɗa andi nafoore koni yidde ceerno mum e ko woni kadi tampande ceerno mum aywa alhamdulillah rabbil alamin mi meeɗa wadde ɗum noon kono kala ko yonti tan waɗete ala kulli haalin hunde so yonti tan ma waɗe so ɗum waɗaka tan a yiyata hen goɗɗum ɗum waɗi min mbaɗi komin mbatta ɗo ko alhamdulillah rabbil alamin bamodi ko ɗum woni ɗum noon en paami ko ceerno Abdoul Aziz Sy jaɓanaten joni joni ceerno Mansour o ko toon janguɗa to banggue Qur'ana walla ko sari walla ko mbatta koɗo nde tawno a haali e haalama tigui a meeɗa wadde télé ko minen yiide darnema yiidema kadi an wonde jongo ñaamo ceerno Mansour Baro ko ɗum saabi min garema kono tan ko beelo ko hol fannuji kadi ɗe ɓurɗa toon janngude jaaɗa toon kaɗa mawni walla jaaɗa toon ko gila ɗo woni suko. alhamdulillahi rabbil alamin min ko mawnam biyeteɗo Abou Lamine Sy no jibinami de on babam rokki wi o ɗo ko ƴiyema namdimi on janggi kam alquran ha kemmi o kemmi e alquran ko min jahannami no jeyami e juuɗe ceerno Mansour Baro nde to mbiɗa wonde e sembam e doolam ceerno Mouhamadoul Mansour Baro nehi kam ko needi ruuhu aywa machallah suko tan e wayde fiddude e fof kono ceerno Abdoul Mansour Baro ƴetti kam watti kam e makko ha gontumomi ko nehi kam ko needi ruuhu ko ɓuuri sattude ko e to ruuhu o machallah wonno wano o ƴetti o no yiɗi ɗo wayani Allah tawtimi hen machallah no jeyami ceerno to mi mawni mi andi fof mi andi ko moƴƴi mi andi ko boni kono ko o waɗi em ko machallah ala boɗɗo wiya ko sana konko so hande jooɗiɓe ndeɗo jonde mbiɗa yiya ha mbiɗa yaha mbiɗa humta haaju julɓe e barke makko konko waɗi kam ɗum falillahi hamdu jetta Allah no feewi min mi ala sawna ceerno Mouhamadoul Mansour innu ceerno Ahmad Baro radiallahu taala anhu eywa ene teska e ceerno Mansour Baro ko ballannoɗo mo yeddi yon ƴeew toon to waalo Findo mballa mbiyen France wonko duwi toon jaaba tampere nde ɗanniyankoɓe dañanno wonko waɗi hen tawa ko gollal kadi ne mantingal kono kadi ko ɗon jaɓanten annene garɗa nde aɗa abbi e felo makko no feewi sabu min nani toon to hôpital Dalal Jamma
jungo ma yaltani toon saha fof jungo ma ne yaha toon ɗum holno sifori koko ceerno jeenaɗa ko embo waɗa ko way noon ko walla ɗum kadi ne holno ardema? aywa ko moƴƴere ceerno e pele ceerno tan min ndewata ceerno moƴƴere ɗe wattade min mbawa wadde ɗum kono emin etowo noon wadde ko moƴƴi sabu no wirno amin ni aywa neɗɗo sa yehi julɗe on tampi wallu ɗum e dow sutura tawa hay goto tinani ko kalɗa ko hôpital Dalal Jammu ni sa namda kam e jogoɗan haala ɗum wona hôpital Dalal Jammu fof ko hôpital uji Sénégal ɗi fof ala fof tomi yahata mbiya waɗa social uji tawa hay goto tinani alhamdulillah rabbil alamin guila e jamaji ha e jumaji ha e guese ha e fof in mbaɗi hen gonɗa min walla julɓe pour no goto fof no heɓiri hoore mum hawa wasa ha haqqille ma wasa wonde e goɗɗum Thierno Mansour Baro mbiyeɗa ko noon haali France Europe ɗum ko haalaji tan yimɓe gonɗon haala kono Thierno Mansour Baro radiallahu taala anhu no yahata France omo itta yimɓe mandiloɓe wonɓe e baruji watta ɓe ilimanuji ɓe watta ɓe noddinoɓe ɓe ganduɗa kamɓe jotto hadara wudere wajifa hande na mbayno leydi ko waɗi France ko ala ceerno boɗɗum France ɗum mbiɗa wawi darade partout dans le monde mi haala ɗum kadi mi haala ɗum kala jaami ko haala Thierno Mansour Baro kalami pele makko e golle makko e l'islam e galle makko e diine ne fof no yadde e deejde ala yaltude l'islam ala yaltude diine fof ko pele nder Allah sallallahu alaihi wasallam to rewi e koyɗe Cheikhna Ahmad Tidiane kala no wano e Cheikh Oumar Al Fouti radiyallahu ta'ala anhu koye pele ɓe ɓen tan o rewi o waɗani goɗɗum sona ɗum minen noon ko gon felo min dewi pour wadde min mbawa wadde ko waɗi ko kam kono min ƴeewa wadde hen kam hayso ko seeɗa tan min mbaɗen pour wallude julɓe ɓe bele yo somin jeehi min toyimo toon inchallah somin kutti e jeesa makko ɗe min kersata baba ɗum ko ɗum woni ɗo inchallah ene teska hen kadi aɗa jogui ko wayna ndemanteri guese kewɗe ɗum ɗon foof koye fannuji makko jeyno kono kadi ni sa are guese ɗe garana min asrar mbala ko kanko jangguinma ɗum min Thierno Mansour Baro kam ko kun fayakun aywa ko mbima ko ɗon ko o nehi amin ko neego ruuhu aywa ruuhu ma noon so o nehi ɗum o waɗi hen ko watta hen ko aywa inchallah kalana Allah haajiri neɗɗo fof e haaju mo jogui fof aywa ne heewi ne hasi noon so ari so hucciti amin haalde amen haaju o wonko wirte min joguimi ko équipe mbiɗa jogui fodde 33 neɗɗo mo ganduɗa ɓe mbatta ko halwaji aywa ɓe goni silko qur'ana ɓe tawa ɓe ko yasinaji mbatta ɓe woni windoɓe ɓe woni wirdoɓe aywa ala kulli haalin kala haaji garɗo fof ko feccete ɓen ko min jogui région mabɓe min jogui guuro mabɓe min jogui lewru mayno fof min jogui ɓesguji mabɓe min jogui fof machallah ɓen fof koye caggalam woni eɓe balliram e ko gonmi ko machallah ko sunna e sere tan gonmi e dow mi wonani e goɗɗum ko ɗum tan mi wona firti halwa o ko noon tigui aɗa waɗa halwa o aɗa wurni fodde 30 e ko fawi neɗɗo so tawi aɗa naata halwa o kadi ni ɓen kadi nana cawnodirema kono kadi jaɓanten koɗo banggue udditare beela ɗo golla hen alhamdulillah rabbil alamin kala ko nawrata neɗɗo yeeso wona golle aywa machallah saha yimɓe ne gara ɗo mbiɗa wadde e jaam gallam mbiɗa wadde jaam suuda mo min beldani ɗen gueɗe foof alhamdulillah rabbil alamin Allah nokki en hen tawfiq wono ganduɗa kadi mi wawa jooɗa e tata mbiɗa haala ɗum ma jomum huccodire tan aywa haalde famde inchallah sa faminirama tan ko yiɗi ko ma golle bi isnillahi taala inchallah mawla ko wayno ɓayre ne mbaɗaɗo golla ɗum alhamdulillah rabbil alamin fof no golle alhamdulillah fof no golle machallah fof no golle jiɗɗo kayitaji yaltude leydi walla artude leydi ɗum kadi machallah Allah waɗi hen tawfiq Europe naɓe machallah hewɓe noon toon gandi min ne jiiyamen telle ma keftin alhaali kayitaji Allah waɗi hemen machallah dokke mawɗe machallah aywa affaire ji noon machallah fof dal nanɗo alhamdulillah falillahi alhamdu nanɗo inchallah yimɓe nana peewe Roma jarriba woni élection législative woni ko fewte e falga darantoɓe men toon to suudu sarɗiji malla mbiyanɓe députéji ɗum ɗon laamu wiya aɗa yawrani ɗum koye gueɗe ɗe ɓurɗe teskade ma saabu wonɓe lamminɗa nanɗo e leydi ndi ha keewi eyyi ɗum ɗon kadi ko dokke Allah fof e barke Thierno Mansour Ahmad radiallahu taala anhu koye fel makko toon yaɓɓa aywa mi hewani yidude e lamɓe noon kono min mbaɗi ɗo heewɓe lamɓe noon mi hewani joddade e lamɗo walla min jiide e lamɓe kono min lammini ɗo heewɓe inchallah eywa to banggue coftal ɓalli woni fuka koyguel eɗen peewi e final Ligue des Champions mo ganduɗa ko Sadio Mané eɗen jogui jorto gam so ƴetti Ligue des Champions o heɓa ballon d'or o kabaru mum alhaji football kam ceerno ɗen gueɗe kam min jarani no feewi jaafoɗon noon gueɗe football kam en gueɗe kam min jarani hen no feewi inchallah koɗo ala kulli haalin kam nanɗon tan dal o ganduɗa welani haalde inchallah
to bange goragu heewi hande wiyoɓe emin dafa rafi goragu e ko way noon o koko jibidina hen o jibidina ko hen kibaru mum so tawi aɗa safra ɗum e mo jibdinaɗo hen ko on kam min ngala hen feere kono mo gandanɗa kam ko heftima ɗum alhamdulillah rabbil alamin jogui hen feere kadi biɗa rentina yimɓeɓe oto ɓe ƴetta leɗɗe heɓe jara adda probléme aji kewɗi saabu min koye hôpital uji kodmi aywa mbiɗa yiya yimɓe hewɓe ganduɗa jalal leɗɗe ha monna rewuji mumen wona neɗɗo hokkuma lekki tan jara ala leɗɗe gorago ɗum woodi no fenirte taw wona jomum yarata ɗum wonno hutarte tawa yaretake lekki yareteki fof foti ko ƴeewede ha jomum anda dosage o ha jomum anda fof fuɗɗo yar ɗum wona jomum hokkuma lekki tan mbiya yar ka suba yar ka kikiɗe addama probléme aji goɗɗi e nder rewuji ma ɗum koko rente serenɓe yo nento ɗum hokkude yimɓe ne jara kali neɗɗo ko tan ma yaddu hunde ƴeew ko feewi ko jarta ko kala ko naate riide ma yaltata ɗum ko yimɓe batten haqqille feewi inchallah hande oɗo saaha kadi a ari ɗo banggue leɗɗe jarateɗe neɗɗo ko heeɓi foof yari taw ala hen adadu mo totta yo yar kono tan hol wasiyama mo mbasoyteɗa serenɓe yaltoɓe e radio ji ina kaala saaha foof ɗum kam mi yiɗano haalde hen ni kono kam neɗɗo foof kam yoɓe kul Allah jomum foti andude jamma ma e nder kabri ma neɗɗo foti miija ɗum kala neɗɗo no foti miijade jamma ma premier jamma e nder kabri ma yidde haalis noon tawa jooɗa e télé wiya munna faj lii mbiɗa wawi safrude ɗum mbiɗa wawi safrude ɗum aɗa lora ɓiɓɓe jananɓe aɗa lora sukaɓe ɓe gandanɗa sukaɓe tokosɓe jarnaɓe leɗɗe gandanɗa adduna ɓe probléme aji hay goto anda to ɗum dartoto ɗum yimɓe nento ɗum ɗum yimɓe wiyani noon moƴƴani kono yimɓe ndento ɗum no feewi yimɓe nento ɗum yimɓe ndento ɗum inchallah beele hande so tawi won almuɓe yiɗɓe gara tawa ɗumen loota ɗumen aɗa waɗa ɗum walla ko almude tan arata tawma an ala so mi ɗo e Dakar kam jomum arata ko galle ɗo tan lodɗe nan ɗo e galle he machallah jomum so ari ko ɗo ko foti lotade fof lode fof e ko yahata e lodɗe kam noon ɗo ɓe jiiɗo lodɗe 14 londe fof e ko yahata londe fof e ko yahata eywa soni gonɗo caggal leydi kam wawi ndelle kono gonɗo e leydi he kam a waɗa déplacé o gara ɗo e galle inchallah en duttoto hen seeɗa a meeɗa yaltude e télé ko golle ma joɗɗe jaltinma e télé kadi e almuɓe ɓe noddude kalde men min kalde ma ha jaɓɗa ko ɗum beela holno jiruɗa ɗum eyyi sabi neɗɗo comme sa rendama neɗɗo so rendama aywa ala kulli haalin a jaɓat yimɓe kono ñaaguima ko tan ɗum ko machallah min nani ɗum ɓe ɓooyi kam ñaaga ɗum guila duuɓi ma joni duuɓi sappo eɓe ñaaga kom ɗum kono ko ay joni ko joni Allah hoddiri inchallah mi jaɓaniɓe ɗum kadi mi waɗano ɗum inchallah eyyi ko noon toon yaari inchallah siftorande bandiraɓe tongode makko ko 77 644 99 51 77 644 99 51 77 644 99 51 to ɗo ko holɗon ɗo ko Parcelles Assainies unité 20 eywa tan wiyete ancien pédagogue ɗo ɗon so jomum ari ha ɗon so noddi tan inchallah ma sukaɓe jahan ɗum inchallah mawla siftorande on ko Parcelles Assainies unité 20 tongode nde ko 77 644 99 51 hol konngol ma ngol mbaynortoɗa e Pindi TV hol konngol ma wasiya wasiyade yimɓe tan yo dutte e jomumen minen kam alhamdulillah rabbil alamin fele moɓe ɗe ko hen tan min goni min jippaki ɗum yimɓe yo dutto e pele mawɓe yimɓe yo dutto e pele mawɓe ɓe yimɓe yo dutto e pele mawɓe ɓe sen duttimi e pelle mawɓe inchallah hay muskila goto en dañata sabu mawɓe to gonno ɗo ko lawol siratal mustaqim ɓe gonno ɓe keɗino ko mawɓe mabɓe ay enenne keɗɗen mawɓe men sabu ɓesgu so ari kadi enen wawi heɗaɗen sa heɗaki mawɓe ma a heɗaki wonɓe ɓa dow so ɓesgu ari wawi heɗade ma ɗi probléme aji jeetaɗi foof ay machallah enen besdi koye men eɗen besini sukaɓe men eɗen besidi rewɓe men eɗen besidi foof ha ɓen jaaha no jaltoya no mbaɗoya goɗɗum ko wona ɗum koye meɗen goni aywa sen kiɗima mawɓe men en keɗaniɓe mawɓe men kamɓe ne ɓiɓɓe men so gari mbawa heɗnade en inchallah mawla ɗum tan basinoɓe yimɓe aywa Alaji Ba mono mi ko yettude on tan e yettude Pindi TV e yettude kadi directeur mon o e machallah kadi ko kawam ko kaw kadi ko jinnaɗo andine Allah yettama ɗum ɗo kadi ko gueɗal moɗon aywa addugol yaltude amen e télé koto mon ɗo rewi fa lillahi alhamdu wassukru minen jetten Allah no fewi mbiɗa yettima kadi no fewi mbiɗa ñaagui Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗan aduna o foof jaam Allah ɓoyno ɗo khalifa amen ceerno Cheikh Baro yo Allah junnu balɗe makko yo Allah junnu balɗe makko Allah ɗaccamo ɗo e miñi ko Sidi Hadji Malick Baro aywa e ceerno Sidi Ahmed machallah o fo ceerno Abdoul Mansour Baro e kalno mbami foof kono koye mabɓe ceerno Sidi Ahmed wiyanno kam haajuji julɓe dokkanma ɗi o wi haajuji
tampata no feewi tampere nde min tampata hen ko ɗum addi ɗum ɗo fof inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bandiraɓe en gardi hen ha ɗo kono kadi en mbawa wadde émission o gasa tawa en jettani ɓesgu alhaji Mouhamadou Saydou Ba e khalifa makko ceerno Ahmad Tidiani Ba khalifa tedduɗo mo Madina Gounass e ceerno Maktar en e woɓɓe waaɓe noon wonɓe toon to Madina Gounass. kono kadi gasata taw en jettani galle ceerno Mouhamadoul Mansour Baro woni o kadi mo ganduɗa kadi ne afo o hande khalifa o cheikh mo ganduɗa ko ɓiɗɗo e makko en jarnimo han hanirtu ninde tawno enen jinnaɗo men baba Ahmadou Mody Ba ko almudo ceerno Mansour Baro radiyallahu taala anhu. kono noon ko en beltima ha no fewi ceerno Abdoul Aziz Sy o wonano neɗɗo jiɗɗo feñde e téléji walla radio ji ko enen ji darde makko e gollal makko ngal o gollata ngal no ngal woyi labde ni nde tawno sa yawimo neɗɗo a wondani e mum nde tawno so neɗɗo wi kay ɓurma resnude ɗum dépassement sa resni ɗum dépassement tan ma andu ka an wawi ɗum walla ko kanko wawma. ɗum noon en jettimo kadi en jarnimo nde gadduɗenmo e télé jiiɗen golle makko. ɗum noon tongode makko onon yiɗɓe jokkodirde makko ko 77 644 99 51 77 644 99 51 gande ɓaleɓe ko ɗo waynori ha saaha goɗɗo ɗo caggal to ko Ibrahim Thiombane ha saaha goɗɗo. Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mon.